ko ɓuri ko heɓi ko ala to makko. Ko ɓuri ko heɓi ko ala to makko. Enen dental ngal wonko Allah rokki en. Enen dental ngal wonko Allah rokki en. En jetti Allah. En jetti Allah. En jetti mawɓe men ɓennuɓe ɓe. So tawi ko gandal. So tawi ko gandal. Bindi. Heɓanno. Gandal bindi. So tawi ko gandal bindi. Heɓanno. Hayso ɓe maayɓe yaaɓe ɓe mawɓe haalateɓe ɓe. Hayso maayɓe yaaɓe mawɓe haalateɓe ɓe. Ɓe heddiɓe ɓe. Ɓe heddiɓe ɓe. Ɓe jahani taw. Ɓe jahani taw. Ko yiyeteɓe kono wona woɗɓe. Ko yiyeteɓe kono wona woɗɓe. So tawi ko gandal. So tawi ko gandal. Tan. Nafanno. Yettinte Allah. Hokkata Allah. Jibinɓe en ɓe. E kanko jooɗiɗo o. Hayso ɓe belaka. Hayso ɓe jiɗa. On en ɓuratɓe to Allah. Ɓayde ko jangde. Kono ko heɓata Allah ko fimde. Gonga. Wa sayruha bil qalbi la bil badani. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wi ɓeydoɗen tinnade. Bindi pewnannoɗi ɗi. Kanko kaalowo ɗo o. O ne wawi jangindemi. O wi mboɗo andi ɗum. Omo qirri ɗum. Kono omo andi wonto mbawmi haaloyde. O wawa toon gonga. Aha jetten Allah tan jetten Allah. O wi wonko Allah hokki dental ngal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kala naatɗo ngal dental naati defaare Allah. O wi kanko kaalowo ɗo o. Omo yaara e duuɓi 9. Allah hollimo koyɗol. Darga ina dari. O wi darga o no hasbore way fof. No yiruno ni hande ɓuri laabdemo. Woto bonɗen haala ka. O wi fofof o yiino way. On sahaa o yarata ko e duuɓi 9. O waalata koto taani ko. Galle ceerno Bocar Alpha. O wi o ari subaka. O ɓe jari kafe kanko e baam makko e nene makko. O haali koyɗol ngol. Baam makko on sahaa haalani hay batte. Haa woni balɗe 3. O wiimo Abdul mi firanma koyɗol ngol ko jiiɗa ko. O wi mi annda nde wonata. Mi annda kadi ɗo jogori wonde. Kono aan aɗa jogori yaade gondinoyoɗa yimɓe ɓeen yimɓe e sahabaɓe nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Kamɓe poti to Allah. Kala ko sahabaɓe keɓi to Allah ɓeen yimɓe ko heɓoɓe ɗum. O wi ɗum noon ko Madina Gounass. O wi en jetti Allah no feewi. Enen ɓe mawɓe mumen innitori dental ngal ngoni heen jibini en heen limɗen heen koye men. En jetti Allah ko wonno e ceerno Alhaji Mahamadou Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Eko wonno e seeremɓe makko. En jetti Allah ceerno mo jiiɗen dewɗen ɗo hannde o fof ina e makko. O wi ko haalata ko wona kanko andi kono omo yetti Allah. Allah waddimo emo Allah andini ine haala ko haali fof omo reena. ceerno Alhaji Mahamadou Saïd
ko kalami ko waɗi ko aljuma ko haalata ko ɗum waɗi ko aljuma subaka aljuma oɗo ceerno oɗo men ceerno min puɗɗi wondude gila komin tolon o wi ɓe puɗɗi wondude gila koɓe sukaaɓe gila omo jangga fuuta gila omo jangga fuuta gila nde min puɗɗiɗan gila nden ɓe puɗɗi ɗannodade kamɓe nde mi anda ko wiyete almudagal o wi kanko on saha o anda ko wiyete almudagal subaka aljuma goto subaka aljuma goto goto e amen fof dañi e ceerno haaju goto e maɓɓe fof dañi e ceerno haaju ceerno alhaji mahamad saïd goto e amen haalnani hay goto e maɓɓe haalnani goɗɗo o ceerno waɗi batu ceerno ina waɗi batu caali minen emen suudu makko kamɓe eɓena suudu makko ceerno wono suudu ceerno men oɗo ceerno en mbaɗi duwaw ceerno en mbaɗi duwaw ceerno natta ceerno ina natta kanko ceerno men oɗo kanko ceerno men oɗo o wi abdoul mi wimi naam o wi ceerno naatti mbaɗen duwaw min mbaɗi duwaw min kay mbaɗi yiɗi waɗe duwaw o wi ɓe mbaɗi duwaw taw kanko ceerno abdoul omo yiɗi waɗe duwaw omo jogii e ceerno haaju kanko ne ndeke omo jogii e ceerno haaju o wi ɗum ceerno men oɗo wiiri yo duwa o waɗe duwa o naatti suudu makko konko o yalti dingiral o fayi o abbi ceerno dow étage to nde o yetti nde o tawi toon ko yummum ceerno oɗo omo yalta omo yalta suudu ceerno ina toon omo udda ɓe calmodiri ceerno wi nen aissata holi o o wi ko abdoul amadou eliman o wi uddid o naata jalta o udditi o yettinimo ceerno ina leli e éposse omo hucciti funnangue o yalti omo udda kanko e ceerno fof ɓe nani omo haalda e goɗɗo ceerno mawɗo wi aissata holi o o wi ko tijjani tawi ko ceerno men oɗo ceerno naati o wi nannumo so naati jalta o nannimo o yalti o uddi ceerno ummi jooɗi wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi onon kam on tintodiri garal ɗo ɓe mbi hay goto e amen tintinani goɗɗo o wi alhamdulillahi rabbil alamin nduɗo lewru ndu gonɗen watti lebbi jeenayyi subaka fof omo ƴetti anniya noddude on wooda ko haalni on o heɓani wadde allah addi on mi noddani on on tintodirani mi yetti allah o jokki haala o wi alhamdulillahi ko jinnomi noddirde on dendagal waliyaɓe allah kala waliyu lomtinoɗo nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam allah waɗi e ɓernde makko wonde nde o jogori maayde fof o tinat kala waliyu lomtiɗo nulaɗo allah ina jogii nden fimde wonde se ina yaha sene maaya tinat nde jogori maayde kono noon allah to mumto woni toon ko birnidi won heen dañirɓe noon kono won heen ɓe dañirani noon ɓe dañirani noon ɓe ko ponno wadde faati o wi min noon kaaldowo e mon o min mbiɗa jeeya e yettoyiɓe toon mboɗo jorti to allah nde mayanmi
mittinat eske mboɗo joorti ɗum to Allah kono noon musiɓɓam yaaɓe ɓe won heen joortorinoɓe noon kono keɓani ɗum noon wooda ko kalanmi on mi anda no wayata alhamdulillahi rabbil alamina dendagal seeren ɓamɓe ko joginoto Allah ko min jogi kamɓe fof kadi ko maɓɓe ko ene tawti ɗo ko Allah rokkunomi ene tawti ɗo ko Allah rokkunomi ɗum ko ɗo tawa fofof min jogi woni ko e juuɗam mbiɗo joorti to Allah nde jahanmi fof mittinat kono musiɓɓam ɓennuɓe ɓe won heen ɓe dañirani noon wooda ko kalanmi on so Allah jaɓi so tawi wayi no jurtorimi ni ma won heen ko mbanmi e kayit so wayani noon tawa mi resndi on seeram ɓam ɓe fof ko donno to Allah e ko am ko ko tawta ɗo ko fofof somi yeehi est ce que ko an Allah rokki est ce que o wi ceerno men oɗo ko an Allah rokki kadi so mboɗo yaha mi ɗaccanima e juuɗe tagaɗo est ce que ɗo keddiɗa to Allah keddiɗa koto Allah ɗo o jokki haala alhamdulillahi rabbil alamin o haali noon o wi so Allah jaɓi noon mboɗo jogori wadde khalifaɓe nayo o wi min noon ko an lomtotomi o wi kamɓe fof o haaliɓe nden o haali ceerno Mansour o haali cheikh Oumar o haali ceerno Abdourahim o haali ceerno Ahmed Tidiane Fass o wi an Abdoul Aziz kayit ma ine winde hande mi tottuma o wi gila ñande hen o wi en jetti Allah kanko oɗo ceerno men mo keddoduɗen ɗo Allah wallimo to gaybu sifa mo weeɓani Allah wallirimo kanko e ceerno joni Allah tagata qul kullun ya'malu ala shakilatihi فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا يقول فوق هلاكو ويتكو بري كونو نون الله ني اندي كو بري كادي انتون ان جتي الله على فوق هجتا e makko ganduɗo ceerno joni wonko heƴanno e ceerno wonko heƴanno e ceerno heƴata e makko wonko ceerno jaɓanno kanko o wawa jabde goto fof en jetti Allah hande ko ceerno tottuno ko fof yeehi heddi ko kanko o wi ɗum ene tindini goɗɗum salatul fatiha o wi tinnoɗen tan noon se en jii dokkal ngal Allah rokki Dakaru o wi elle o haali ɗum ɗo hayɗe balɗe somo haala ɗum tawa omo hiri o wi ngati haala ka haalana ko hoore fonde naaɓe kanko ko hoore fonde naajo kadi haala ka tindinani manore kono mani haala ka mani ko woɗɓe o wi ko dakaji ɗi wonno daka ɗimmo o nde waɗi nde hoore fonde naaɓe mbi balɗe tati pamɗi
joni so ina waɗe joni so ina waɗe yo waɗe balɗe jeegom yo waɗe balɗe jeegom ceerno wiiɓe alhamdulillahi rabbil alamina min Mouhammad Saïd aduna o fof keƴanmi balɗe jeegom keƴanmi balɗe jeegom min ko Allah rewne am ko Allah rewne am ko hay min mi andano foti hay min mi andano foti ɗo gonmi fof wonat ɗon kala nokku mo gonmi balɗe jeegom kala nokku mo gonmi balɗe jeegom saka noon Fuuta somi yeehi mi ɗaldat jomumen duko est ce que so wona nokkuji aduna o fof ko nokkuji ɗiɗi aduna o fof ko nokkuji ɗiɗi nokku goto o ko Dakaru nokku goɗɗo o ko kay haydi o wi ko ni ceerno wino Dakaru o wi ɗum ko dokkal Allah o wi ko enen koɗe Dakaru so ɗum ɓenni zéruji ɗi Madina so julde juulama kala ñalawma aduna o ko arata ko ñande fof woodat arɓe kono noon fofof ziyara biyeteɗo général général o Allah waɗi ko Dakaru on tan haalete e radio so waɗani ziyara fof baɗɗo ko sohore so waɗi ziyaruji fof gasi wiya ziyara général est ce que o wi en tinno noon enen hoɗirɓe ɗo ɓe hoɗirɓe Dakaru ɓe saka enen yonta hande o wi mawɓe men ɓe o wi ɗum so yontino ko rendata toon e Dakaru Allah andi no foti hay goto wawa limde joni noon nana eɗena usto gonga keewal ngal ina usto joni gonga o wi ɗum noon tinnoɗen kala ɗo dental woni so jaagol toon yonti enen sagataɓe ɓe mbawen ko ɓuri ko mawɓe ɓe mbawno ko o wi soko ɓurde ko enen ɓuri ɓe nam so tawi ko bindi enen ɓuri ɓe so tawi kadi ko dañal aduna kadi ina jogii kañum jeyi walla ina jogii pinal no heɓiri wi ceerno Ibrahima Kebbe en gandano ɗum mawɓe yaaɓe ɓe fof gandano ɗum o wi enen noon alhamdulillahi rabbil alamin ala ko en ganda ɗum noon ɓuren heewde nam oto ɓuren famɗude zéruji ɗi so jonti allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim